الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الوصايا. يسن لمن ترك خيرا وهو المال الكثير أن يوصي بالخمس، ولا تجوز بأكثر من الثلث لأجنبي ولا لوارث بشيء إلا بإجازة الورثة لها بعد الموت، فتصح تنفيذا. وتكره وصية فقير وارثه محتاج، وتجوز بالكل لمن لا وارث له، وإن لم يف الثلث بالوصايا فالنقص بالقسط. وإن أوصى لوارث فصار عند الموت غير وارث صحت، والعكس بالعكس. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, addi ngal dambugal ɗo, Kitaabul Wasaaya, ɗum dambugal fii wasiyeeji. Ko faandaa e wasiyeeji ɗo, ko neɗɗo okkitirgol jawdi muuɗum fewndo ka o nawni ɗon, ka o tanƴini ɗo, nawnaare nde no gasa o hisataa nde, kono hara ko o okki ɗon kon, ko siiñoytee ko ɓaawo maayugol. Wa tasadduqu bil maali inda qurbil wafaati ba'da mawtihi. Ni ko tuma ɓatti on tigi ka maayata, o okkitira ɗon jawdi makko ndin, kono hara okkaaɗo on hendike o tuma okkuɗo on maayi. Ɗum woni wasiye. Ɗum woni ko faandaa ɗo. Allahu subhanahu wa ta'ala o moƴƴi e meɗen, o newnani en yen si hewtii ɗon, yo on tigi ɓeydutu moƴƴere. Nulaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam no maaki non: "Inna Allaha qad a'takum thulutha amwalikum inda wafatikum ziyadatan fi hasanatikum." Allah okki en tataɓal jawdi men ndin, saaga hewti maygol meɗen, fii ɓeydugol moƴƴereeji meɗen. Neɗɗo ko waɗi ko moƴƴi woo, ko ɗuuɗi woo, ko ɗuuɗi. Si tawii o kanko e mayde nden ɓe ɓuttondiri, o anndi pellet ko mayde nden ni. Nde nawnaare ɗo o ndikkataa nde. Moƴƴereeji ko wannoo kon fof o yaway. Tawa eno fanɗani. Allah accani mo ɗon yolnde ka o ɓeyditira. E nder tataɓal jawdi makko ndin, himo waawi fewjude fii mum ɗon, o okkitira, o inna on ƴettay haa saba kaari jonnanon mi kaarijo. Ƴetton ɗum ɗo kadi waɗanon mi fii ɗum ɗo. Waɗi hannde kadi, si hewti ɗon haray jawdi wela. Si woni ngurndan ɗan on tigi taƴike wuurugol hannde kadi, hannde kadi hay huunde ko lewñi aduna kon fof haray welanaama hannde kadi. Wonaa laamu, wonaa jawdi, wonaa rewɓe, wonaa hay fus. Ɗo ko moƴƴere moolanaande, Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam maakan no Sa'ad, ɓaawo Nelaaɗo yahi ndaarugol mo, Sa'ad inni Nelaaɗo, ko mi mari ronooɓe, mi mara ronooɓe buy ko jiwo e ɗiɗo e tun mi mari ko ronammi. Ɗon lan faala wasiyaade jawdi an ndin fuu. Bi maana, min na si mi maayi jawdi an ndin fof okkitire ndi. Nelaaɗo maaki, owe. O wi, "Awa jooni mi waɗa feccere nde." Nelaaɗo maaki o way. O wi, "Awa jooni mi waɗa tataɓal ngal. Fecce pecce tati, tataɓal ngal ɗon mi okkitira ngal." Nelaaɗo maaki tataɓal. Tataɓal no ɗuuɗi. Kono o wi'aali tawa. Ko ɗum waɗi ka tataɓal ɗon, no aña on tigi o okkitirgol, o wasiyagol, o okkitira tataɓal jawdi makko ndin. Ko ɓuri moƴƴude ko hara hewtaali tataɓal. Kono noon no dagi. Ko noon waɗi, wano Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, o inni, "Min miɗo weltori ko Allah weltorani hoore mum kon. Geɓal ko Allah wi ƴettay kon e jawdi neɗɗo on, min miɗo weltori hara ko ɗum ɗo mi wasi ɗum ko jowaɓal ngal, humus." Ɓe nganndi ko jihaadi, si tawi yimɓe yahi waɗi jihaadi, ɓe heɓoyi toon jawdi. Jawdi ne feccata pecce joyi fotayɗe. Peccun go'o ko Allah e Nelaaɗo jeyi. Ko ɗeya pecce nayi, kamɓe yahuɓe waɗi jihaadi ɓen sendata. O wi min ɓay tun Allah subhanahu wa ta'ala kanko ko o ƴetti, kanko e Nelaaɗo geɓal e nder jawdi ndin ko jowaɓal. O wi miɗo yiɗi min kadi hara, si mi wasiyoto ko jowaɓal ngal. On ndi jowaɓal hewta tataɓal. Jowaɓal hewta. Sa jogi jooni 5 millions, jowaɓal 5 millions ko million 1. Tataɓal muɗum, 5 millions divisé par 3, haray ko 1 million e goɗɗum. Kono, hara eno signé, ɓay Nelaaɗo wi'aano tawaɗ. Ay nda ka, jawdi ndi fof o wino. Feccere no wino. Tataɓal ngo wino, tataɓal, hay tataɓal no ɗuuɗi. Kono e nal tawaɗ. Idan ɗo, hiɗen jogii wasiyotooɗo on. Ɗum ko nawnuɗo mari jawdi on. Hiɗen jogii wasiyanteeɗo on, ɗum ko okketeeɗo on. Hiɗen jogii jawdi ndi o okkata ndin, ɗum ko tataɓal ngal. Ɓeɗo fof ka bee no jogii shartiiji. Kanko wasiyotooɗo on, bee taw hara jawdi ko woni e wasiyaade kon, ko jawdi dagiindi. Yo taw hara ko kanko jeyi kadi ko woni e wasiyaade kon. Haana o sifoyto ɗo wonde kanko on wonɗo wasiyaade, si tawi ronooɓe makko ɓen ko miskinɓe, ɓe pooɗani daande ni jawdi makko, ko ɓuri moƴƴude ko yo accu ɗon wasiyagol. O acca ɓe senda kamɓe. Wonaaɗo e wasiyaneede on, ko mo tawata no waawi jeyde. Sifanoyto en, gasa yeeso, on sellata ka wasiyanoɗaa, min nan ɗo ko jinnaaji ɗi. Se jinna jeyata jawdi men enen. Gasa kamɓe on, kanji on si ɗi faggitike ɗon, ɗi jeya. Kono a ƴettaan ɗo ina o téléphone ɗo mi soodani jinna wi ndi. Malayka men, mayɗo men, mayɗo wata jeyde. Ngal dambugal ɗo ko dambugal himmugal no haani. Si tawi neɗɗo hewti nokku goo, o anndi o fokkiti ka tultataake ton, e nder tataɓal jawdi makko ndin ma hara hewtaali tataɓal ngal, yo woodu ko waɗi sadaka e muɗum. Ko ɗum waɗi o wii ɗo, yusannu, no sunnina, ko e sunnaaji Nelaaɗo, yani ko e peewal Nelaaɗo ngal, liman taraka khayran, wonande accuɗo moƴƴere. Nde moƴƴere ɗo tawa konngol moƴƴere no naata ton piiji bus. Kono ko honɗum woni ko faanda moƴƴere nden ɗo? O waɗi ɗo hakkunde shartaaji ɗiɗi, kono ko jumla itiradiya, o firi, o wi, "Wa huwa al-malu kathir." Ɗo ko faanda ko jawdi buy, ko ɗum faanda nde moƴƴere ɗo. Maana mo no acci jawdi buy, no yiɗanaa mo an yuusiya, nde o wasiyoto bil khumusi, jowaɓal ngal. Ka yiɗegol ko jowaɓal, ka dagagol ko tataɓal. Wala tajuuzu bi akthara min ath-thuluthi, dagataa ko wasiyee on non, si on tigi wasiyanike, wasiyike ko ɓuri tataɓal ngal, li ajnabiyyin, wonande janano e makko. So wasiyanike janano e makko ɓuri tataɓal, haray dagaaki. Wala li warithin, dagaaki kadi wasiyanagol ronoowo on, bi shay'in, hay fus, hay e nder tataɓal ngal. Ɗum ɗo, illa bi ijazati warasati laha, si wona hara ko rono ɓen daginoyi, ɓe newnoyi o wasiye ɗo. Honde ɓe newnata ɗum? Ba'dal mawti, ɓaawo maygol wasiyiɗo on, fatasihu, on tumati wasiye on sella tanfidan, ka siñugol. Wasiye ko janano, manam sinnama janano mo gasta ronude. Sinnama ajnabi ɗo, ngal dambugal ɗo, wona mon tika fa en ɗam few. Ko mo gasta ronude. Joni, neno goto, baba goto ma. Si ɗa mari ɓiɓɓe worɓe, ma ɓiɗɗo gorko, ma ben ma no wuuri, on ko janano e ma. Waɗina o ronowo, bi mana ɗo ko mo gasata ronude, on ɗon woni janano e ma. Hay si on kafi en ɗam. Sella kan noon ma a kafa en ɗam few wasiyanagol. O ɗo sa wasiyantumo, fi wasiye on sellu, yo wonu ko e nder tataɓal jawdi ma ndi. Si a yawti ɗon, hara yawti ciifol boɗewol ngol. Joni, 3 millions, tataɓal mum ngal ko jelu? 1 million. Haray ko e nder 1 million on ɗon, ko ɗon mo wasiyantoɗa wo, ko ɗon, ko e nder ɗum ɗon. Innen ko janano. Si a wasiyanike e nder on 1 million ɗon, a 500 millions, 500 millions ƴetta jon non, Oustaz Amadou Wuri Ba. Haray wasiya on no selli. Kono sa inni joni, an ko 3 millions marɗa jawdi ma ndin fou, a wasike ɗon 1 million 200. A feƴƴi e nder tataɓal ngal. On 200 ɗon, innen ko janano wasiyani ɗa. On 200 ɗon, si a maayi, on 200 ɗon haray fii omo wasiyani ɗa yo hendo, ko rono ɓellanete, joni noon o musidɗo moɗon ɗo, himo wasino 1 million 200 fii kaarijo mo okkunomo ɗum, kono tawama jakka ko 1 million on woni tataɓal jawdi makko ndi. 200 on naatoyi e haqqe mum on onon. Ko honɗum wiɗon e ɗum? Ɓe inna men wakkilaki, firtama. Yo 1 million o yo ya jonne, 200 on wattite o ya, wattite o e 1 million 800 on wona 2 millions, rono ɓe rono. Ma ɓe inna gasi ɓay ko non ɓe wiiri. Joni haray menen men ala firtugol ko ɓe eɓɓuno ko. Joni men newni, ɗum haray o jonnete. Jonnete 1 million 200. Ɗo go. Ɗimmum ɗum, ko haram o wasiyani on ko gasa ɗo ronde kadi. Joni goɗɗo, mo mari sonnaajo, mo mari ɓiɓɓe worɓe tato, jiwo gooto. Masala. Mo mari 3 millions. O inna awa so maayi, on ƴettay ɗo 500 000, jonna noon mi kun jiwun an ɗo. Jiwun kun ko ronay kun. Ɓe inna awa, joni nunnanen ɓe tun taw ɓay ko fewno ɗo ɓe fewndi. O maaya. Ɓiɓɓe makko worɓe ɓen e sonnaajo makko on, ɓe ɗon alande ni, kon ɗum wi ɗon. Mawɓe ɓen ɗo ɓe wasino fii kun jiwum maɓɓe ɗo yo kun jonne 500 000. Kun noon ko ronay kun. Ɓe inna men wakkilaaki. Halas. On noon 500 000 no wattede jawdi fof ɓe senda. Ɗum o wi, "Wala li warithin bi shay'in." Sellata, dagata ko wasiyanagol ronowo on hay fus. Illa bi ijazati l warasati laha, sina hara ko rono ɓen daginoy on wasiye ɗo. Ɗon ko ɓay tun ko ronowo, wi'a yo jonne. Ɗo, si o maayi, ko ronoɓe fof woni jooɗaade ɓe ndaara. Tawi ɓe fof ko ɓe hellifaaɓe. Eyi, kono wi ɗon ɓay, oɗo noon o wi'ama yo waɗane ɗum ɗo, yo jonne ɗum ɗo, kono ko en fof kafi ɗum. O kan kadi ko ronowo. Si ɓe inni men, en wakkilaaki, boni. Si ɓe inni gasi jooni, nandi ɓe ɓay ko oɗo, ko ɓiɗɗo baata. Ko ɗum si ɓe waɗi ɗum, kono gasi, ɓe waɗi ɓe Allah jooni, en newni, o hendoto. Ko ɗum fatasihhu tanfidan. Ɗo ɓen waɗi ga lahuma. Ɗo laha. La bi ijazati alwarathati lahuma. Eyi, no sella. Lahuma, ko kamɓe ɗiɗo no, bi maana ko janano wasiyanaɗo ɓuri sulusu on, e ronowo wasiyanaɗo ko fanɗi o ko fanɗi. Ɗiɗo wasiyeji ɗi ɗino, ko rono ɓen newnoyta ma salo. Wiɓe no, ɗiɗo ɗi ɗino, si tawi rono ɓen ɓeyni ɓe wakkilaki, dagata ko. Amma ka tataɓal wonande janano, e nder tataɓal ngal, ɗon rono ɓen ɓe ala konngol. Hay si ɓe wi ɓe salo, ɓe salike, salagol maɓɓe ngol ƴettatake few. Ko waɗi ko jawdi makko ndi sharia on newni yo okkitir, o okkitiri. Si feƴƴoyi ɗon noon tataɓal ngal hare naati e haqqe maɓɓe. Ɓay noon ko haqqe maɓɓe jooni, ko si ɓe newni. Amma ronowo on ko fanɗi wo, ko fanɗi. Ɓay tun kanko taho, dayri mo, Allah no waɗani mo toon geɓal. Kono oya wasiyanike mo kadi. Ɗo ko fanɗi wo, ko fanɗi, ko si tawi ronoɓe ɓe newni. Si newnaali, haray, siñataake. Min ga ko laha waɗi, kono laha ma on, laala ko on ɗon, ɗum ɗon ɓuri sellude. O wi fatasihhu, ay fatasihhu alwasiyatu tanfidan, haray siñete. Maana, sa yi fatasihhu tanfidan, hari fewndo ko wasiyoto, hari sella. Fewndo ko wiyata jooni, si mi maayi, on ƴettay haa sabakaari jonna non mi kaarijo, on le ko ronowo. Fewndo ko woni ɗum hari wasiya on sella. Himo wengi. Si o maayi, o wiyataake, o ya wubbata tun ara o kuto ko o wiyano yo waɗane ko. No wengi taw. Gollitirgol ngol no wengi. Honto ko ronoɓe fof ɓe tumodira ɓe enna. Donc, jooni hare en newni. On tuma, donc, fewno ɗon, kaɓe, hay so woni lewru lebbi ɗiɗi, si ɓe jooɗoyi, si wasiyana ɗon, ɗon awa ɗo yo andi ɓe wino, yo rumotoru ɗo haray ko yo jonnandu. Kono ko en foronota ka. E kono andi ɓe makko, habbo taw. Donc, taw tan fiito wattake ɗon. Ko tuma ɓe fof ɓe jooɗi ɓe inni awa en newni. Kono noon on tuma ti wasiya on sellata. Ka tanfiid ɗon, tanfiid on ko ɗon sellata. To hari ko wasiya ko mo Allah ka. O wi, "Wa tukrahu wasiyatu faqirin warithuhu muhtaju." No aña wasuye baaso. Jawdi makko ndin, e lam yatruk khayran kathiran. Tawa ronowo makko ko hato jinno. Joni ko o mari kon ɗuuɗa. Ronoɓe makko ɓen hino hato jini e ko jawdi ko acci ko. No aña ka wasiyo. Innen joni, ani marɗo wano 30 millions. On ko faqir wiyete. Ɓay hay zakka waɗɗaki mo. Joni noon si mo acci, inne mo acci sonnajo makko on, sonnajo makko on kadi hay mawɓe mum ala situation fus. Mo accini mo e ɓikko on, ɗiɗo e tato. Ko mari jawdi fof ko 30 millions. Ɓe noon ɓe o acci sonnajo makko e ɓikkoy ko ha ton ji no yodano o 30 millions. No aña ka o wasi o ɗon enna joni on ƴette tataɓal jawdi an ndin, okkon Oustaz Abdoulaye. Nani, won ɓe maaki. Ah, o ko ƴette tataɓal jawdi ni, o jonni Oustaz Abdoulaye. Ɓe ndaari nde kisa. Ah. Ɗo konngol makko ngol, "Warithuhu muhtajun", o wasfu ɗo, o ko gaydi. Si tawi ronowo makko on, na hato jinɗo. Kanko marabu. Joni innen, kanko, emo mari 30 millions. Ko mbo mari ronowo on? Innen o mara ɓiɗɗo, o mara ɓeyngu. Ko yum makko e ben makko ronotamo. Kono ɓen ko patron ɓe. Mari jawdi bus. Kanko ko miskino. Yani ko faqir. Ɓay ko 30 millions o mari. Jooni ben makko e masalan no mari en 2 milliards, 3 milliards no mari, biyenji no mari ɗum ɗo. Yumma makko kadi no wondi e ben makko. Ɗo no sella ka o wasiyo. Ko fii honɗum? Aslan no hari ko wi'ano no aña wasiyagol ngol ko faveur maɓɓe. Jooni noon ɓe haa to jinaani. Sella ka o wasiyo. Kono no masalan si mo acci neene e baaba, ɓe mara hay fus kamɓe kadi. Ko fayda ko ɗon ɓe tiggiti. Ko kanko ɓe tiggitino. Ko 30 millions o mari. O haray no aña ka o wi'a ɗon wasiyto ɗon tataɓal. Itta ɗon 10 millions fof, rutna ɓe 20 millions. Heno mo mari buy. Jooni mo mari 1 milliard. Mo acci yumma makko e ben makko, ɓen ko haton jimɓe. No sella ɗon ka o wasiyo. Ko waɗi taraka khayran kathira. Mo acci ronooɓe haton jimɓe, kono mo acci kadi jawdi buy ko rone. Jooni ɗo mo waawi, ene ɗon jooni, yo ndaare ɗon, ƴet o nder, anndi ɗon 1 milliard on, haray ko 333 millions, ko ɗum woni tataɓal ngal. Mo waawi wasiya ɗon wano 100 millions, ɗum lorrata ronooɓe ɓen. 100 millions ittama e 1 milliard, 900 millions, no ɓe ñañin ɗon. Amma ko acci kon ɗuuɗa, ronooɓe makko ɓen no haton jini, ɗo no aña ka o wasiyo. O wi, "Wa tajuzu bil kulli liman la waritha lahu." No dago wasiyagol jawdi mum ndin fof wonande mo acca ronoowo. Ko waɗi? Sa yi Nelaaɗo maaka, newnan Sa'ad yo wasiyo jawdi makko ndin fof, ko ɓay himo mari ronooɓe, mari jiwɓe ɗiɗo ronooɓe. So tawi no neɗɗo mo mara ronoowo fof, sella ka jawdi makko ndi fof, ennan ndi fof, jawdi an ndi fof, si mi maayi, waɗa ndi fi sabilillahi. Maana, ko wiyen ko taƴa majjaajo. Goɗɗo iwino ka Sierra Leone, fewno ko gere on waɗi, o dogi, o ari ɗo. Ko paykum. O woni ɗo, janɗi ɗo, o waɗi business, heɓi jawdi bus. Heɓi ɗo, wono 1 milliard, 2 milliards franc guinéen. Mayde wi mo, pat, nawni. Ɓe inni mo, ɗum ɗo ko cancer de foie, espoir ala o ndikkugol. Jooni noon, o anndaaka nene makko woni, o anndaaka ben makko woni, o jombaali, o mara ɓiɗɗo, mara nene gooto, fus. Condo ceen kanko tu. Sella ko wayno jawdi an ndin fof, si mi ɗumannike, si mi maayi, fof mayri mahe juulirɗe, waɗon marakisuuji ka Alquran hunje, e darnon ekkoji franco-arabe, sentanon karamokooɓe ɓen, taalibaaɓe ɓen, sifano no dagi. Amma so tawi ronono toon, ɗum e janngi ñaawore mum. O wi, "Wa in lam yafi thuluthu bil wasaya, fan naqsu bil qisti." Si tawi tataɓal jawdi on tigi ndi, jooni neɗɗo o wasiyo wasiyooji buy. Ɓe o wasiyani ɓen, si mi maayi o ƴettay 5 millions jonnon Oustaz Kaari. Ƴetton 7 millions jonnon amin miskinɓe Kaari en. Ƴetton 10 millions, ma 2 millions jonnanon mi alyatimaaɓe Kaari en ɓen. 2 millions, 5 millions, 7 millions. Ɗum ɗo woni wasiya. Si ɗum piitindiraama, ko jel hawrata, ko 9 millions. 5 et 7, 12 et 2, 14 millions. Ok. 14 millions hawrata. O maayoyano, tawa jawdi makko ndi fof hawri 30 millions. O anndi tataɓal ngal ko 10 millions. Jooni noon mo wasii 14 millions. Jooni on anndi mo bee ko wasiyanaa kon heɓataa fow. Ko ɗoyti ɗon kon ko honno waɗirte ko pourcentage. Fa naqsu bil qisti. Ko embere mo bee geɓal mum ngal no ɗuuɗiri non, ko non ko ɗoyti kon ɗuuɗirta. No geɓal makko ngal fanɗiri non, ko ɗoytoyto kon fanɗirta. Ko pourcentage. Jooni, Ndaarete. Nisba 14 millions e nder 10 millions. Nisba on ko jelu, innen ko 80%. Jooni mo bee ko wasiyananoo kon ko 80% o hendoto. 80% 7 millions e 80% 5 millions fotata. Ko noon 80% 5 millions, 80% 2 millions fotata. Ko noon jooni an, 2 millions on no gasa an mo 2 millions ko heɓata ko ono 1 million 600, masala. Oɗa mo 7 millions, innen no gasa ko heɓata ko 5 millions e seeɗa. Ko wano noon, noon, noon. Ko ɗum woni ko o faandi ɗo ko, ko pourcentage innetaake jooni, awa, o mo 7 millions ɗo kanko yo hendo 7 millions makko, mo 5 millions on, o mo 7 millions, jooni fof mo ɓe maɓɓe yo ɗuytane 500, 500, 500. Masala. Hara mo ɓe ko ɗuyti, ko ɗuyta kon hara yimɓe fota. Nana. Wa in awsa, ko ɗum ɓe inni yatahasasuna, al muhasasa. No wayi, wa si tawi, wa si goɗɗo ñawdike yimɓe buy, o heɓi noon, fayte. Jooni mo ñawli o ɗo 30 millions, mo ñawli o ɗa 10 millions, mo ñawli o ɗa 5 millions. O heɓi fayte. Yani 30 millions, 10 millions, 5 millions, no woni 45 millions. Ɗum woni ñamande. Ɓe tawoya noon mbuuɗi ko mari kon fof ko 25 millions. Honno ɓe sendirta on 25 millions ɗon kamɓe ɗo ñawluɓe ɓe? Ɓe sendataani ɓe fota. Ñawlunoɗo 5 millions e ñawluɗo 30 millions, o 25 millions ɗo mo ɓe sendataani ɓe fota. Bi maana ko pourcentage o mo ɓe ko o jogani ko pour on 25 millions wona waɗede nisba e 45 millions. Ko yalti ɗon o, si yalti ɗo jooni 60%, ida mo ɓe ko ñawli kon ko 60%, beru ñamande mum nden ko ɗum ɗon o jonnitete e nder ko woodi ko. Ɗum woni taqsit bil qist. Wa in awsa li warithin fa sara inda al mawti ghayra warithin sahhat. Si on tigi wasiyanike ronowo, fewndo ko wasiyoto on ɗon ko ronayɗo. Kono fewndo ko o maayata, on wonti mo ronata, wasiya on aray selli. E misal, neɗɗo ko imo mari ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko jiwo, e nene gooto, baaba gooto makko. O nawna. O inna awa, jooni mo mari, imo mari 100 millions. O inna si mi maayi, on ƴettay ɗo 10 millions jonna noon mi koto an ɗo, o nene gooto, baaba gooto an ɗo. Andi fewndo ɗon ko ronay ɗo. Fewndo ɗon ko ronay, puisque ko o acci ko ɓeygu mum e jiwu mum. Ɓen ɗon haɗata nene gooto makko ronugol. Ko asibotoɗo. Fewndo ɗon ko ronay ɗo. Yehi haa fewndo ka o yamayata ɗon, ɓeygu makko jibini boobo gorko. On ɓiɗɗo makko gorko ɗon haɗay jooni koto makko ronugol. Puisque nene gooto, baaba gooto mayɗo, ronitata e ɓiɗɗo gorko mayɗo. Jooni o wonti mo ronata. So wasiya no selli, 10 millions on, o hendoto mo. Amma si o jibinaali ɓiɗɗo gorko, ɓeni o, ko on ɓeygu makko e jiwu makko kun, ko ɓen ɗon tun o maayi o acci, e hoore wasiyanike nene gooto makko on, ɗo ko si ɓeeɗa nene gooto makko ko ronowo. Jooni jawdi ndin ndi feccete pecce jeetati. Ɓeygu makko ƴetta peccun ɗon, ɓiɗɗo makko debbo ƴetta pecce nayi, lutti pecce tati, ɗen ɗon ko nene gooto makko on jeyi. Jooni noon imo wasiyani nene gooto makko on kadi 10 millions. Ɗo ko si tawi ɓeygu makko e jiwo makko on newni, sina ɗum ko firtite ɗum fes. Kono si wonoyi goɗɗo gooro wirnayɗo mo heɓike fewndo ka o yamayata ɗon, Innen ma ɗum, o maayo acci ɓeyngu makko ko sowiiɗo. Jooni, hara nena gooto makko on no jentiti, inne jooni habbe nani, haa hajja jibina. So jibinete ko boobo jiwo, haray oya ko ronowo haa jooni. Idan, wasiya on selli o, si tawi ɓe fof ɓe newni. So jibinoyi boobo gorko, oya wona ronowo hannde kadi, on no fottinimo. Ɗo haray wasiya on sellanay mo, o hendoto 10 millions ko nena gooto makko on wasiyaninooma ko. O wi wal aksu bil aks. Aksu mum on ko fewndo ko o wasiyante wona o ronowo. Kono o wontoyi ronowo fewndo ko o yamaayi. Aha. Jooni, wayrite masala on ɗon. Innen fewndo ko o wasiyantomo, mo mari ɓiɗɗo gorko. O inna ɓay koto an ɗo, ɓe ɗo andi si mi maayi ɗo jooni, jawdi an ndin ko o ɓiɗɗo an gorko ɗo, e ɓeyngu an woni sendude ndi. Koto an, haray o ɗo, kanko na o ronowo. Jooni noon wat, on ƴettay 10, mi wasiyanike mo 10 000, mi okki mo 10 millions. 10 millions si mi maayi. Ɓay kanko na o ronowo. Yaha noon haa takko ka o maayata ɗon, ɓiɗɗo makko gorko on atto mayde. Jooni koto makko wonti ronowo mo. Ɓay jooni o accaali ɓiɗɗo gorko. O wonti ronowo jooni. Idan wasiya on boni. Wasiya on boni jooni. Wona ronugol hannde kadi, wona wasiya on ko ndondini. Sina hara ronooɓe ɓen ɓe jaɓu ɓe inni, way jooni ɓay a wonti sendoteeɗo. Hari noon hiɓe waɗan ma geɓal. Gasi jooni men newni ngal geɓal ɗon, a ƴettay ngal haa gayna ko lutti kon noon sendoden. Si ɓe dagini, hara ella ala. Ɓay o wonti ronowo, la wasiyata li warisi. Fewndo ko wasiyante hari na o ronowo, kono fewndo ko o yamaayi tawi o wonti ronowo. Wasiya on boni. Ma ɗum o yowike jooni e newnugol ronooɓe luttuɓe. Wa yu'tabaru qabulul musa lahu ba'dal mawti wa in tala la qablahu. Jooni o wasiyanaɗo, jaɓugol mo ngol ko o wasiyana kon, ko honde ɗum kontete, ko ɓaawo wasiyiɗo on maayugol, na ado mum dey. Wi, "Wa yathbutul milku bihi aqibal mawti." Tabitanay mo jeyal ko o wasiyana kon sabu jaɓugol ngol ɓaawo mayde nde. Si min ni jooni e jawdi an ndin ɗo, si mi maayi, o jettay ɗo ngal otowal an ɗo jooni noon kaarijo. Tawi na rono ɓen o jeya. Tawi le ngal otowal no heƴa e nder tataɓal jawdi an ndin. On mo mi wowlani ɗum, o inna, "Awa, mi jaɓi haray ko docteur ko maako ɗon ko. Fewndo kam mi wuri ɗo, ɗum kontataake. Ko o wiyata mo jaɓi ɗo, kontataake." Ko honɗum haɗa konte? Bi maana, no waawi jooni wona janngo tun, ɓeyngu an ara en, "Ene, docteur, mi nani de o, ngal otowal ɗo, o okki ngal ustaz kaari si on faatike." Min na, "Hii." Haray ko honno acci ɗon men no haray. Misalla ka mi firta, min na, "Kaari ari ɗo, min no ngal otowal si mi maayi ko am, kono jooni mi firti." An, maanaam ko o wino jaɓi ɗon kon kontaaka e fus. Ko ɗum waɗi, ko si mi maayi, o ara o inna, "Ha, hiɓe maako no non, ɗo ngel hiɓe maako no ngal otowal ɗo, si ɓe maayi haray ko, haray ɓe okkilal ngal, haray mi jaɓi ko ɓe maako no ɗon, ko wasiya maɓɓe on miɗo jaɓi." Ko ɗon kontete. Haray kadi ko o wiigol ɗon o jaɓi, ɓaawo mi maayi, ko ɗum watta haa jeyal ngal tabitanam. Si o nani mi wasiyani ko min ni otowal ngal ko an jeyi ngal, mi okkima ngal si mi maayi. O nani nde mi maayi, o ari o fanki bude, o innaali, "Ah, ɓe wasiyannoomi jooni haray mi jaɓi." Haray jeyal ngal tabitanaali mo taw. Ko waɗi, ɗen anndi, hara ko dokkal ni, hara na wasiye. Si min ni mi okkima o téléphone ɗo. Fannin a wiyaali a jaɓi, haray o wonaali e compte ma. Haray a jeyaali mo taw. Ko ɓe inna awa. Ma waɗa action hollayɗo wonde a jaɓi a weltori. Ƴetta mo, duwoɗa. Alibarka. Mi weltike. Ma ƴetta mo, to watta ka jifa yaha. Kono si min ni mi okkima o téléphone ɗo, a hokkiti a yehi. O wonani e jeyal ma. Ko ɗum waɗi ɗon joni ka wasiya ɗo kadi, ko tuma on tigi maayi, wasiyanaɗo on, okkaɗo on, o ara o inna awa mi jaɓi ko ɓe okkunomi kon, mi weltori adde ɗo. Wa man qabilaha thumma raddaha lam yasihha raddu. O wi mo jaɓi wasiye on, hara, wasiyi ɗon no wuuri, o ruttiti, o jonniti, jonnitugol ngol sellata. Ma ɓaawo on tigi wasiyi ɗon mayde, wasiyana ɗon ara inna mi jaɓi, on joni faalaka jaɓite, ƴette. Kanko ɗo o wi haray jeyal ngal, ngal tabitanimo, o wawata ngal bugitade hande kadi. So faalaka no mo wawi ƴettugol okka goɗɗo kanko kadi. Kono bi mana joni, ko hombo okkimo? Wona ɓe ronoɓe ɗo. Ko wasi ɗo, on non joni maayi. Andi wawata yiltitade e jeyal makko hande kadi. Joni woni jeyal feere ala, ko be wona jeyal makko kanko okkaɗo. Se ala ka hoota hande kadi. Parce que si o wi o jonnita e ronoɓe ɓen, haray wona wasiye ngo bonniti. Haray ko dokkal kesal waɗi. Mana son faami. Joni o ya wasiyanike mo, ƴet ɗum ɗo mi okkima ɗum ɗo say mi maayi. Woni o maayi tun o ari o inni awa, hiɓe wino ɓe okkilan ɗum ɗo, mi jaɓi. Ha o gayno no, faalaka. Si tawi no himo wuuri, so ayi a faalaka, jeyal ngal hootitanimo. Kono joni ɓay o maayi, mayɗo jeyata hande kadi. Joni hande kadi so ayi a bugitoto e makko, si yahoyi to ala place, ala ka wona. Kono mbe arta e ma. Joni noon honno sortodirta e muɗum, so ayi a faalaka? Joni waɗu dokkal kesal, inna joni ɗum ɗo mi okki kaari. Foti noon ko ronoɓe ɓe okkuɗa, ma ko janano. Kono joni ko be ɗaɓɓa mahal ka wawata tumbade. Puisque ɗa ala ka tumbo hande, kadi place, miran ala. Kono ko faala wiide ɗo. O wi, "Wa yajuzu rujuu fil wasiyati." No sella yiltitagol e wasiya. No sella wasiyoɗa ha gayna. No winiri noon nane ka madan on e otowal ngal ɗa. Imma miijitoɗa ina, "He, ko mi waɗani o ɗo, vraiment." Ma, wasiyanɗa ma gayna, e nder huwonire ɗen, yiita toon, ella ina, vraiment. O miɗo wasiyanimo, hay argol ndaranmi, o waɗani. Mi firti. No sella kam tigi yiltito e wasiya on o firta. Sinama ruju, ko firtugol. No sella firtugol wasiya. Wa in qala, si tawi noon kanko wasi ɗon o wi'i, "In qadima Zaidu," si tawi Zaid ari, "falahu ma awsaytu bihi li Amrin," haray ko kanko jeyi ko mi wasiyanino Amru kon. Joni goɗɗo o inna, mina joni Cheikh Abdallah ɗo, haray o terrain wonɗo Samatara, si mi maayi, mi okkiɓe mo. Wona balɗe. Min, nani Ustad Amadou Wuri ɓe bulli ɓe. Mi ara min, si Ustad Amadou Wuri ari, o tere mo mi innuno ko Ustad Abdallah jeyi wonɗo Samatara, ara Ustad Amadou Wuri ƴettu mo nani. Bi maana joni mi okki, mi wasiyanike kaarijo, mi yiltono minna, si kaari arti, yo ƴettu ko mi wasiyanino kaarijo ko. O wi fagadima, joni noon Zeydu ari, fi hayatihi, e ngurdam wasiyiɗo on, falahu, haray ko kanko jeyi. Joni Ustaz Amadou Wuri ari tawi miɗo wuuri. O tere mo mi innuno si mi maayi, mi okkimo Ustaz Abdallah. Haray Ustaz Amadou Wuri hettimo. Bi mana mo haray mi firti ko mi wino mi okki Ustaz Abdallah kon, joni haray ko Ustaz Amadou Wuri mi okki. Wa ba'daha li amrin. Joni noon si Ustaz Amadou Wuri artoygol, tawi mi maayi. Haray tere on no joni ko hombo e maɓɓe jeymo? Haray ko Ustaz Abdallah. Hein? Haray ko Ustaz Abdallah jeyi tere on, kanko wasiyanoɗo law on. Wa yakhruju al-wajibu kulluhu min daynin wa hajjin wa ghayrihi min kulli malihi ba'da mawtihi. Ko waɗɗinomo kon kanko wasiyiɗo on. Ɓorde ñamande ha e hajju farilla ko hajjano e wano zakka so ittama. Ɗum ɗo koye jawdi makko ndin fof ɓaawo mayde makko nden ittete taw. Na wigo ko tataɓal. Ko ɗum ɗon taw watte tasfiya ha gayne noon, sinne ndaare tataɓal ngal ko jeenu hawrata, si ndaare sino woni wasiyananoɓe. Mana neɗɗo maayi himo ñawli. Joni neɗɗo maaya imo acci 100 millions. Himo wasiyani goɗɗo yo on tigi okke 10 millions. Kon tawi mo ñawlino goɗɗo 10 millions, zakka, hino duwano ittugo zakka 5 millions, kono o welsini ɗon, o haami ɗon, o haami o ittani ha o maayi. Jonta ene o 100 millions, en ndaarata ñamande makko nden 10 millions. E zakka ko do itte kon 5 millions. Piɗɗiren ɗum ɗon, itten e nder 100 millions on taw, lutta 85 millions. Ko on 85 millions ɗon woni ndaare tataɓal muɗum, ko o wasi noon, mo wasino 10 millions, mo wasino ɗum ɗo, ko ɗon yaltinte. Mana sin rasul mali on fuu taw, ko ɗon ñamande ittete, ko ɗon zakka on ittete, simo wasi noon kadi fi hajju, hajju farilla o, ko ɗum ɗon kadi ittete ɗon taw. Kono no fuu regilete taw, si inno e noon tataɓal jawdi wi'anooɓe yo, wasiyananooɓe tataɓal, si ɓen no mbatto. Puisque ɓe ɗa, d'ailleurs, ɗa ko crédit, ɗa ko bonus. Ko crédit on taw attorte, ma ko noon farilla. Ko ɗum o faala e wiide en ɗo. O wi, "Wa in lam yusi bihi." Hay si noon o wasiyanooki fi yoɓanegol ñamaande nden, o wasiyanooki fi yo ittane zakka on, o wasiyanooki fi yo hajjane hajju farilla ngu. Kono fof e muɗum ko ɗum ɗon jogii priorité taw, ɗum ɗon jawdi ala tataɓal ittataake taw, okkanooɓe sadaka ka tataɓal ɗon, ɓen ɗon ɓe jonni ɗum taw haa ɗum ɗa itte. Ko ɗum ɗon fof ittete, si lanni waɗama tasfiya laaɓi posta o, ɗum ɗon fof regilama. Jooni noon ndaara yii ko jel noon lutti. Kon ko lutti ɗon noon ko ɗum waɗi peccete pecce tati. Tataɓal ngel noon ndaare si mo okkuno woɓɓe, on tumati inne awa ko ɗo ono heɓoto. Fa in qala, si o wi'i, "Addul wajiba min thuluthi budi'a bihi." Si tawi o wi'u kadi, "Jooni ko waɗɗimi kon fuu, itte ɗum ka tataɓal jawdi am," haray ko ɗum ɗon fuɗɗorte si wasiyeeji ɗin fuɗɗe e nder tataɓal ngal. Fa in baqiya minhu shay'un, si tawi heddike e tataɓal ngal, ɓaawo ittugol ko waɗɗi mayɗo on kon e nder tataɓal ngal, si luttoyi goɗɗum, akhadahu sahibu at-tabarru'i, ƴettoya ɗum ɗon non, haray okkaɗo on, wannaɗo sadaka. Wa illa, si luttaali, saqata, haray o fukkike. Geɓal makko ngal haray yani. Aha. Jooni mi inna, awa, kala piiji waɗɗiɗi lan ɗin, yaltineɗi e nder tataɓal jawdi an ndi. Jooni mi maaya, tawa tataɓal jawdi an ndi fof ko ndi 100 millions. Mi inni noon, piiji waɗɗiɗi lan ɗin, yo itte ka tataɓal. Tawa miɗo ñawli noon, masalan, 5 millions. Mi ittano zakka. Ɗum no, ɗum ko hawrata ko 5 millions. Bon. Jooni, ɗiɗo o 10 millions ɗo ko honto ittete? Ko e nder tataɓal jawdi ndi. Jooni, o 100 millions, tataɓal makko on ko 33 millions. Jooni noon, lan wasiyanino kadi woɓɓe goo. O 33 millions, yo ittita o 10 millions ɗa, 5 millions ñamaande e 5 millions zakka o, ittita e nder on 33 millions. Kon ko lutti ɗon, si lan wasiyanino woɓɓe, ɓe ƴetta ɗon. Sen farli wonde ñamaande ɗa ñawlino 25 millions. Miɗo duwa ittugol zakka 10 millions. Tawi tataɓal jawdi an ndi ko hawri ko 33 millions. Jooni noon ɗiɗa ko hawrata ko 35 millions. Ñamaande nden e zakka ko 35 millions. Min tataɓal an ngal yonata ɗi. Lan wasino noon min ni awa, on jonna lan ka ustad kaari 5 millions, ustad kaari 10 millions. Ustad kaari en heɓata. Jooni ko en fuɗɗoray taw, inna a, hiɓe ñawlino. Ɓe wii ñamaande maɓɓe nden ka tataɓal iwata. Hiɓe du'ano ittude zakka. Ɓe néglige ɗon, ɓe ittaali. Ɓe wii le kadi ko waɗɗiiɓe kon fof ka tataɓal ɗon iwata. Jooni noon, ñamaande nden koko waɗɗi, zakka on koko waɗɗi, ɗum hawri 35 millions. D'ailleurs, tataɓal ngal hay ɗum ɗum gaynaali. Ustaade en, onon ɓay haray ko tabarru, ko fii Allah wi'ano, onon moññe nani, men itta farilla on ɗo. On wi'ata ɗon, no, jooni, ɗin ɗon on ittay ɗi e tataɓe ɗiɗi luttuɗe ɗen. Ngal on jooni en feccay jawdi ndi to, e tataɓal ngal, ko ɗon menen ɓay meɗen wasiyana, ko ɗon men ittante, jooni kamɓe ɗum farilla on yo itte e ra'sul maali on. O, ɓay min mi toɗɗino min ni ko ka tataɓal ɗon iwata. Amma si mi toɗɗanooki min ni, mi jooni, mi maayi tun, mi naati miɗo ñawli 20 millions, miɗo duwa ittugol zakka, masalan, 7 millions, ɗum ɗo ko farilla. Miɗo wasiyani noon woɓɓe goo. Ɗo, farilla on yo itte e ra'sul maali on to. Itte e ra'sul maali on haa gayne, on tumaati ko lutti kon non waɗe pecce tati. Ɓe mi wasiyannoo ɓen heɓay e on ngal tataɓal ɗon. Si tawi yonii ɓe, alhamdulillah, si yonaali ɓe kono dow tataɓal ngal ɗon, tataɓal ko lutti kon ko kamɓe jeyi. On yii ko masalaji ni ko ɗi serti kon. Est-ce que on faami? Amma si mi inni hey, ko waɗɗimi kon fof, itte ɗum ka tataɓal jawdi am. Tawi ɗum ɗon ko waɗɗimi kon si ittama ka tataɓal jawdi am, woodi ko lutti ka tataɓal. Ko ɗo ndaate, si miɗo wasino woɓɓe, ɓe jonne. Si tawi noon ko waɗɗimi kon ñaami tataɓal ngal fuu, hewre lan wasirino woɓɓe, haray ɓen wasiyanaɓe ɗon, ɓen ɗon, wallahu musta'an. Haray ɓen ɗon ko muññiiɓe. Parce que ko crédit on taw adi e bonus o. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo. O arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en ko golɗen kon. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Ka wasiyanagol ɗo ronoowo. Jooni noon, si tawi ronooɓe ɓen, woɓɓe maɓɓe inni, eɗen jaɓi ko ɓe wasii kon, woɓɓe inni jaɓaali, haray ko honno ɗo watta? Jooni, no gasa o yewta ɗo yeeso, kono fof mum, si tawi woɓɓe go jaɓi, woɓɓe go jaɓaali, haray ndaarete ko ko wasiyana senndite hakkunde ɓen ɗon ronooɓe, jaɓɓe ɓe jaɓaali. Beru geɓu jaɓuɓe ɓen, ɗum ɗon ko siñanee ko. Ɓe jaɓaali ɓen ɗon no watte. Ko si ɓe fof ɓe jaɓi o henndo fuu. Si ɓe fof ɓe salike, o faɗa few. Si woɓɓe jaɓi, woɓɓe salike, o henndo geɓal beru jaɓi, jaɓuɓe ɓen, o rutta geɓal beru ɓe jaɓaali ɓen.